بسلم ثم سلم على النبي أمومي دفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أمومي دفنا وويل الله تجيتغو أبرني daha tagaka honoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare nogase jeetati jolal hitande ujunere nogase tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina windere sénégal mauritanie mali gambie guine conakry guine bissaw hay diaspora o kala moni kala ɗo heedi ɗo en calmini ɗum ɗon en juurima ɗum ɗon en duwanima ɗum ɗon en ñaagui ɗum duwaw enen kala yo en gonen nden ka joomi men alhamdulillah en garte oɗo hen ñalawma talata hande jokkude tarikh meɗen mo puɗɗiɗen hanki ko fati e gurdam annabi souleymane ko fulɓe kewno wiide so tawi ɓe dawri ƴarade walla wesade so yi ha uddi satti ɓe kewi wiide ko souleymane bun dawuda beele hendude ara alhamdulillah kono kadi ɗoɗo kalaten annabi dawuda e annabi souleymane ceerno khalidou en jaata to leydi gambi kala jettaɗo toon damba kala jetta toon sisoko en teddini ɗum hande yewtere nde ko wayno hajja rahmatullahi damba ko noonne kadi hajja damba ko noon kadi hajja mariyatou damba mouhammad sisoko e dendagal damba naɓe taweteɓe weltare tv e dendagal sisoko naɓe kala nde tawno aɓe parnoro no feewi annabi dawuda aɓe parnoro no feewi annabi souleymane onon fo on calminama on juurama ko noonne kadi sohna Oumou Touré ha toon to Espagne sohna Rahmata Damba ha to Angleterre sohna Hadja Damba ha toon to Espagne e dendagal bandiraɓe kala taweteɓe weltare so en limti tan en juumat kono alhamdulillah moni kala ɗo heedi ɗo en calmini ɗum en beltanima ɗum en juurima ɗum Gambia ko noonne kadi e dendagal nokkuji kala ceerno Khali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi duwanimama mi ñaguimama duwaw alhamdulillah en garte oɗo hen subaka hande moƴƴo laaɗo gam jokkude jewte meɗen ceerno Khali Abdullahi Sy ɗum noon bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane yewtere men inchallah so haaji jomiraɗo seydi Sy nabbani dowo kammo asno yademo sonna Muhammadu ɓoroɗowindere wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mumen nden kamum won e ma a jarama de yo Allah yoɓe moƴƴere en jetti Allah
Allah gartirɗo en hande e wawde jokkude yewtere nde gownoɗen wadde taw eɗen tolni e qissa annabi Suleyman mo ganduɗa ko ɓi annabi Dawud. Alhamdulillah, en calmini julɗo foof ɗo woni, kono en gardini e calminaɗi ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En ñaguima Allah wuurɓe mabɓe ɓe yo Allah das balɗe mabɓe ko juuti, notoyiɓe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɓe yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum. En calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye, en gari ha ɗo galle ɗo en calminimo, en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam wondude e cellal. En calmini kawmen sehil men ceerno Khalilou Mbaye, en ñaguima Allah yo Allah lowmo cellal ha heewa. Kono en calmini guiƴi meɗen taw ko sehil men guiɗo meɗen kadi ceerno Abdullahi Khalilou Seydi Mbaye. En calmini Habi Oumar Wade, nawtetenmo ko haato kay hayɓi, kono omo tawe ɗo e zone Villiers taw ko e Paris. Debbo moƴƴo, debbo karesiro, debbo tedduɗo, debbo teddinɗo en ha tinɗen o teddini en, yo Allah yommo moƴƴere. En calmini en ɗam mama wadda kala, hay goto en goppani. En gardini hen mo Allah ardini. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe. Mawɗo men Mamadou Abdullahi Wade, en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam. E yindema en calmini dental ngal foof. En calmini sohna Zeynabou Konté e joom galle o kala. En calmini mawɗo men Mounoye Mbodj, en calmini joom galle o e mbimo Seydi Thiam. En calmini ceerno Oumar Ndiaye bamum Siley foof kotolo Havre. En calmini Binta Oumar Diop to Mauritanie, Aissata Abdoulaye Sy bandiraɗo men debbo, sohna Oumou Touré mawɗo moƴƴo jibinaɗo Diop, Astou Diop, Samba Gueye, Manguel Gueye, Rahmatullahi Gueye, Mariam Mamad Demba mi salminima. En calmini dendagal julɗo ɗo woni ko ɗo kanneten présentation o ha janggo kadi jokken woɗɓe so hawri e welede Allah. En calmini Demba Huudu Taal, en ñaguima Allah yo Allah yommo moƴƴere, tinnare makko e darne makko e oɗo tablette moƴƴo baɗɗo fayida mo ganduɗa o duusiri ɗum buuɗal yurmede, yo Allah yommo moƴƴere. Alhamdulillah, o golli kono o gollani hoore makko sibi ko e makko faati no ceerno Abdullahi Saar heewi wiide ni. Yo Allah yoɓe moƴƴere Demba Huudu Taal, o tawete ko to Amérique kono o jeeya koɗo Silla Worgo ɗo taw ko e diwan men o. En ñaguima Allah yo Allah yommo golle makko ɗe o golli moƴƴe ɗe, Allah yoɓamo taw o Allah sowanamo jobdidi. Ɗum noon Seydi Saar, mi artirayma konngol ciftina en to jarannoɗen e on sa'a jokken golle Seydi Saar. ceerno Haali Abdoullahi Sy Seydi Sy a jarama, yallah yoɓe moƴƴere, beltanimama no fewi ɗo cakkitirɗa ɗo ko ɗon tan. Nde tawno neɗɗo o mankat famde tan, kono so faami kala ko golli e aduna ko hoore makko. So waɗi ko moƴƴi o waɗani ko hoore makko, o waɗani ko ɓesgu makko. So waɗi ko boni o waɗani ko hoore makko, o waɗani ko ɓesgu makko. Sabu hande won lebtiɓe hande ko jinnaɓe men jeeyi sababu, won weltiɓe hande ko jinnaɓe men jeeyi sababu. Neɗɗo noon yo laato baɗal moƴƴal e gollal moƴƴal ha laatoyo e ɓesgu mum, wasa laatade bonande, wasa laatade bonande ha laatoyo e ɓesgu muɗum. Gueɗe kewɗe jiiɗa battinat, won ko neɗɗo waɗata e gurdam mum ne battinoya ha ɓesgu mum, battina moƴƴere walla battina bonande. ɗum woni kewɗen wiide ko sa yiɗi ñawde tan ƴettu baliyel tinise walla baliyel buntu buntu piya e ɓalal koye ma guilartata. ɗum woni kala ko neɗɗo waɗi koye mum. Fulɓe noon kaali gayni mbi kala ko tongu dasi addata hay koyɗe jomum. ɗum tan firti. ɗum won neɗɗo so faami ɗum tan yo ƴeew moƴƴere, yo wat moƴƴere, yo gollu moƴƴere,
artay ɓesgu makko ceerno Khalid. eɗen calmina ɗo henna dendagal musidɓe jinnaɗo men Abou Baydy Kaw, kala musidɗo makko ɗo wawi wonde en calmini ɗum e dow inde makko. musidɗo men Abou Baydy Kaw jinnaɗo men, kala musidɗo makko to wawi wonde, giƴi ko sehil makko jaadiɗomo, en calmini ɗum e nder ɗo salminado. ko noonne kadi neni men tedduɗo o wela kosam, kala musidɗo makko giƴi ko sehil makko ɗo wawi wonde, en calmini ɗum, en loowi ɗum e ndiɗo hen salminadu. kamɓe kala ɓe gona nden ko Allah, wurɓe ɓe mayɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe. ceerno Khalid Abdullahi Sy, caggal hanki commentaire annabi Souleymane ɓi annabi Dawouda ko Allah haalani e meɗen annabi Souleymane. ceerno Khalid, bisimilla maɗa. eyyi Seydi Saar, mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo ndenka Allah won e ma. eyyi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui. hande poɗɗen nadde tan ko e qissa annabi Souleymana. alhamdulillah, eskey o gorko on kadi Allah no rokkimo dokkal ngal ganduɗa ko keerigal wonandemo, kanko oɗo annabi Souleymane. Allah wino e alqur'anil karim caggal nde usiɗen: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad atayna Dawuda wa Souleymana ilma. min dokki annabi Dawuda e annabi Souleymana. Souleymana ko ɓi annabi Dawuda, min dokkiɓe gandal. gandal ngal ne heewi, ene jeeya e gandal he ñaawde hakkunde yimɓe, ene jeeya e gandal he haaldude e ndiweeje walla e diweeje. gasata Allah hokki Souleymana gandal, kono Allah hokkino kadi baba makko gandal, kono noon ko Souleymana ko ɓuri yajje. annabi Souleymane ɓuri yajje dokkal e bamum jibinɗo ɗum o, kono bamum annabi Souleymana hono annabi Dawuda, oɗo ɓuri Souleymana wawde rewde Allah. goto foof eno rokkira. Souleymana ɓuri mawnude dokkal, ɓuri yajje dokkal, kono ba makko annabi Dawuda ɓurimo wonde dewowo Allah. on ɓuri yaññade to bange wawde rewde Allah, kono Souleymana ɓuri yajje dokkal. ko noon Allah fecciriɓe. koɓe wawɓe ñawore tenti e annabi Souleymana. Allah hokkino annabi Dawuda ñawore, kono caggal ɗum Allah hokki ɓi ko biyetede Souleymana ñawore, wawde ñawde gila omo famɗi duuɓi ɗi kewani. Allah hokkimo wawde ñawde ñawore hakkude yimɓe ɓe ganduɗa ko jogdiɓe caɗele. omo wawi ñawore no fewi. so ñaawi ñawtetaki, so goɗɗo ñaawi kanko omo wawi ñawtade nden ɗon ñawore, kono kanko so ñaawi hay goto wawa dañde gueɗal e nden ɗon ñawore ngam wawa ñawtade. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy, annabi Souleymane e annabi Dawuda kayisaji mawɗi. ko heewi ene jangge e hakkude mabɓe, hakkude oɗo ɓiɗɗo e oɗo baaba. ko heewi ne jangge ɗo, ko heewi kadi ne jangge e haalaji mabɓe e golle mabɓe e baɗe mabɓe. nde tawno ɗum ɗo ko deftere, yalti koye yimɓe neɗɗo ko deftere janggen yimɓe paamen, mbawen wurde gurdam en moƴƴam, nde tawno ko en gasoɓe mbasen wurde mette. ceerno Khalid Abdullahi Sy, a haali ɗo henna annabi Souleymane Allah ne rokkimo wawde ñawore. holko mbawɗa haalande en hunde e ñawore nde o ñawtino caggal ñawore bam makko Dawuda nde ñawno ceerno Khalid? Seydi Saar, mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma badngal fayida.
alhamdulillah en jetti Allah. Annabi Sulaiman mbiɗa holko mbawmi haalande en e hunde e ñawore ko ñawno taw ko ñawore nde ganduɗa ene yooɗi e ñawoje ɗe o ñaawi. eɗen mbawi hutorade ñawore nde o ñawtino caggal ba makko ñaawi nden ɗon ñawore kanko annabi Sulaiman. Annabi Sulaimana o meeɗino yaltude o acci ba makko e nder galle o yehi o artoyi o tawi ba makko ina ñaawa ñawore o jooɗi o hetti ñawore nde ha ñawore nde gasi o wi babiraɗo o min de so min wonno wona ni ñawiranmi ñawore nde. won konngol ko ni wi kono won konngol wi ala. Sulaymana nde yalti nde o artata nde o fotti e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo ñawdannoɓe to bam makko ko damal galle eɓe jalta galle bam makko ɗo. o wiɓe ko woni ɓe kalanimo ko rendinnoɓe ɓe kalanimo ɓe garno ho ñawdude o namniɓe holko babiraɗo o ñaawi ɓe kalanimo o wi ala duttoɗe jaaden to baaba. ɓe duttodi ha to babiraɗo to kanko annabi Sulaymana o wi baaba min de so min wonno wona ni ñawranmi ñawore nde. so min wonno wona ni ñawranmi ñawore nde. babiraɗo o namdimo so tawi ko kanko wonno holno ñawiranno ñawore nde. o haalni ba makko no ñawiranno ñawore nde. ba makko wi aha ñawore nde ñawɗa ɗo nde ko kayre ɓuri wonde ñawore sellude e ñawore nde ñawmi nde. alhamdulillah o waddini e ba makko kanko annabi Sulayman ete e on saha omo famɗi duuɓi sibi o yaranno ko e duuɓi 13 kanko annabi Sulaymana. nde o ñawtoto ñawore ba makko ñawno e joom dammiri hakkunde mum e joom ngesa nde o ñawtoto nden ñawore taw ñawore makko nde kadi ɓuri ŋarɗude ɓuri yaadude e jamanu ɓuri deejje e hakkille e on saha omo yaara duuɓi 13. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere moon buuɗal yurmeende kala battuɗo haqqille mum e ndeɗo hen yewtere madañ ko ƴoogi hen no feewi to banggue fahmamuya nde tawno koko wuura koye jamanuji annabi Souleymane e Dawouda kono hande elle ma wi ko jamanu men hande ɗum ɓuuri dajjitade hakkude ndemowo e gaynowo. eɗen gandi ñande kala ko wari ñande kala ko felli ñande kala ko sokama ñande kala ko riiwi ñande kala ko dogi hakkude aynoɓe aynankoɓe e remankoɓe remoɓe. ɗum hande ko hunde ɓurde addude fitina e nder rendo ngo. ɗum noon aynaɓe ne keeɗi remoɓe ne keeɗi kettoɗen no moƴƴi ko ɗo dewal men Allah moƴƴata ko ɗo bonata ko ɗo moƴƴodirten ko ɗo bonodirten koddigal men so boni tan woni men ɗaccuɗo lawol. ndeeƴe no haali Abouba wiyata ni ndeeƴe so heewi won ɗaccude place mum ene selli. ceerno Khalidou Abdullahi Sy no ñawore nde yaruno nde ñawore annabi Souleymane wi so kañum wonno ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam. mi weltima e namdal ma kono en calmini kaw Yahaya en calminiɗo baba Sildou Mbodj mo ganduɗa goram o waɗi en vocal ko ɓoyani ko ndeysana mo ñaago en saabi Allah yo en gartu e jewte he. mawɗo moƴƴo mawɗo jiɗɗo moƴƴere jiɗɗo moƴƴuɓe jiɗɗo annabaaɓe yo Allah yommo moƴƴere yo Allah junnu gurdam makko. Seydi Saar hol ñawore nde no yaruno ko worɓe ɗiɗo garno e annabi Dawouda ɓe naati galle annabi Dawouda ɓe mbi ɓe ngari ko ñawdude hen goto ko joom
jardin mawɗo joom ngesa. Ngesa ba noon wona ngesa gawri reme tan balɗe gasa walla reme lebbi tati lebbi nayyi tan soñe gasi woppama. ala ngesa ba ko ba ñiibba ceeɗu e dabbude e ndungu e fof kamba koɓe dariba tan. e on saaha noon joom dammiri o dammiri makko ɓocciti jamma o teyani. dammiri makko ɓocciti jamma naatoyi e ngesa joom ngesa o. e on saaha noon ɗi ñaami ngesa ba ko heewi hen ɗi ñaami. ko ɓuri hewde e ngesa ba ɗi ñaami boni kay no feewi. e on ɗon saaha noon ɓe ngari ɓe jetti annabi Dawuda. joom ngesa o wi min de oɗo mi remi ngesam ha yooɗi ha moƴƴi mboɗo ɗamini soñde hen ko ganduɗa ko mbeɗa naftoro e gurdamam. jawdi makko ari naati e ngesam. joni noon min gari ko ñawdude holno min mbatta. annabi Dawuda wi an joom dammiri o ittu dammiri maɗi dokka joom ngesa o yo yaadu hen. an joom ngesa o ƴettu dammiri ndi yaadu hen. an joom dammiri o ya hetto e ngesa ba jeehe. ko ni tan annabi Dawuda ñawri. kala ko ñaawi noon ɓe jaɓat alay sago. e on saaha ko kanko woni annabi. o ñaawi eɓe jaaha ɓe ngari ha damal galle ɓe potti e Souleymana namdiɓe ɓe kalani Souleymana wi duttoɗe ɓe dutti to nder galle to. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que Allah subhanahu wa taala ɓiɗɗo ene ɓuura baaba ne daña ɓiɗɗo ara ɓuura ɗum. kono kadi ene moƴƴi saaha nde jinnaɓe ketoto sukaɓe. en jogui woni babiraɓe pina tan mbaɗa peeje mumen. kono ene moƴƴi saaha ɓe disodira e sukaɓe. disodirde ne moƴƴi saabu holɗum ma dañ mo teskiɗa e mabɓe o de ko ni wayi o ko haalata koni moƴƴi ene wawi rewede. kono so wonti ko cukalel haali kala piltina ko cukalel haali kala mbiya o hocci ɗum koye télé joni bonnana hoore maɗa walla bonnana cukalel ngel. e tawno cukalel Allah ne andini ɗum hono no andidiri annabi Souleymane guilan yaara e duuɓi 13 fotte yimɓe. ceerno Khalidou annabi Souleymane mbe rutti to baaba mum ko wi e ñawoore nde baaba o ñaawi nde ceerno Khalidou. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar yo Allah yoɓe moƴƴere. mbiɗa annabi Souleymana nde rutti toon de kañumne holno ñawtori golle ɗe. a jarama de yo Allah yoɓe moƴƴere. annabi Souleymana o ruttiniɓe to baaba to o wi baaba mi namdima ɓeɗo ko addunoɓe ɓe kalni kam mi namdima ɓe no ñawruɗa ɓe kalni kam kono so tawi ko min wonno wona ni ñawrannomi ñawora nde ñawɗa nde. ñawora ñawɗa nde ene moƴƴi kono won no ɓurno fewirde eno ñawirɗa ni. babiraɗo o wi bisimilla joni an so tawi ko an wonno wa anta wa kayfa taqadi anta baynahuma joni an holno ñawirta hakkude mabɓe so an wonno. Souleymana heɓɓiti wi joom dammiri o yo ƴettu dammiri makko o hokka joom ngesa o. joom ngesa o on yo yaadu e dammiri ndi kono wona kanko jeeyi. ala yo jogo dammiri ndi ɗo e hitande. simi wima ngesa ba ko dariba tan wona ene soñe ha ndungu kadi arta barame ala kamba koɓe dariba tan ñande foof. ɗen ngesa ne gooti. oɗo programme so gasi tan itte goɗɗum kadi waɗe hen. joni noon o wi Souleymana heɓɓiti wi joom ngesa o yaadu e dammiri ndi ɗo e hitande ko an jogotondi. an joom dammiri o ya reno e ngesa ba ɗo e hitande. ɗo e hitande noon ngesa ba ne wawi dartade to yarannoɗo
so reniɓe ɗon e hitande ba artaɗe place mabba ba tolno toɓa tolnino hade jawdi ndi nadde hen anne joom guesa yayade baali ɗi kala ko ɓirɗa e majji to banggue kosam ko an jeeyi sa welama jeeya naftoroɗa sa welama ñaama ɗo e guesa ba dartade to darino hade baali ɗi nadde hen ɗo e hitande mayde kala ko baali ɗi jibini ko an jeeyi kono baali ɗi nawɗa ɗi ko kanko jeeyi ɗo e hitande noon kala ko jibina ko an jeeyi teefe ɗe kala ko kesɗa e majji to banggue teefe ko an jeeyi kala ko jibina ko an jeeyi kala ko ɓirɗa to banggue kosam ko an jeeyi ɓe baddidani Souleymana haaldi ni haala ka o ñaawi nde ɗo ñawore wadde noon yayade baali ɗi so yaadi e baali ɗi noon fodde hitande fa yakunu lahu nasluha wa labnuha wa aswafiha ko ni kanko jeeyi kala ko jibina kanko jeeyi kala ko ɓira kanko jeeyi kala ko hesa to banggue teefe ha hitande darto taw guesa tolnima ɗo tolnino e on saaha o hefta baali makko kanko joom baali o to arta e guesa mum kono kala ko jibinano to kanko jeeyi sibi o tardini guesa ba ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que o haqqille ngarɗuɗo mo annabi Souleymane bun Dawouda hutori ko ñawore lelinde ceerno Khalid kalde haala jaɓani tabbide nofuru ko mere haala so haalama deeƴe nofuru denkima e ɓernde hay sa haaside a dimbinat waare ko haala ko nande gonga de ko noon jaando tan jaando ɗum ko haaside o somo wona haaside o ko tokki ko haala ɗum ko gonga tigui woni ɗo ceerno Khalid ni tan wayi hande o noon nunɗal iwi to banggue remoɓe e to banggue aynoɓe ne gullito natti dañde lappi gaynaka fo wattama guese remoɓe ne gullito aynaɓe nunɗani nana tan cokka jawdi mumen e guese e banggue ɗiɗɗi foof ñawnan toon woni aynaɓe so lemima ga jiyani tan ñakkitana anna ɓen ko bonnoɓe teni jawdi ma ñaama garta ɓira jarna yumma e bamma e joom suuduma a yarniɓe bone ñakkita koocal nanna jawdi ma e guesa janan ba jawdi ma ñaaya guesa janan ba ñani hen ɗi kaara so tawi a jofni yumma walla joom suuduma walla bane debbo ara ɓira kosam ɗam jarna bamma nana juula gueeƴe o gayna jarnama o bonni dewal makko Allah ha laaɓi a bonni galle mon a bonni enɗam mon a bonni l'islam moɗon annene gara ñaafuɗa ladde no woruno gudda tufɗe jarnirɗe kala jawdi so yiɗi yarde yarata so yiɗi orde orata te ladde ko ladde Allah jawdi Allah ne foti orde ladde Allah garon ñaafuɗon ha laaɓa bonnon lappi gaynaka on nunɗani ɗeɗe gueɗe hande woni gueɗe bonnuɗe rendo ngo ceerno Khalidou caggal yiyande annabi Souleymane e ndeɗo ñawore ñawtade ko bamum ñawno holko annabi Dawouda waɗi e ko wi annabi Souleymane ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere e namde ma payodinde eyyi en calmini sohna Tamara Ba ha to Tiwo kono en calmini ceerno Souleymane Bal e sohna Aminata Jumannere taweteɓe to Meydous Seydi Saar mi weltanimama no feewi e namdal ma mbiɗa ɗum ɗo ko kiwi gasni joni ɗon holno annabi Dawouda wadde e ɓiyum Souleymana bun Dawouda e on saaha annabi Dawouda nde ñawore nde gasi kanko annabi Dawouda o lomtini annabi Souleymana e jappere ñawore nde nden ñawore gasi tan o wi Souleymana argay baba jimmi hankkadi ko lomtoɗami e jappere nde joɗinomi nde min mi yaha mi hucca hankkadi e rewde Allah e hoddire Allah ko ɗon tan annabi Souleymana lomti bamum babiraɗo o yeehi
kuccoy e dewal mum Allah. O lomtini Suleymana e banu Israila en yo lomto wona ñaawowo. E on saha Suleymana ne yara duuɓi 13. ɗum waɗi fa shaqqa dhalika ala bani Israil. ɗum satti e ɓiɓɓe Yaquba ɓe woni taniraɓe annabi Yaquba. ɓe mbi wawa wonde kayfa yastakhlifu alayna gulaman saghiratu sinni walla saghiri sinni wa fina man huwa a'lamu minhu. holno lomtorto bamum e ñawde minen taw ko cukalel tokusil pamɗugel duuɓi te ene e amen mo ganduɗa ko kañum ɓuuri mo gandal. wawa wonde. nden haala ka yettima annabi Dawuda, o rendini banu Israil en foof kanko annabi Dawuda. haala ka yettimomo o tini ɗum, o ari o noddi banu Israila en foof. o wi holko mbiɗon e alhaali Suleymana. ɓe kalanimo. o wi joni bisimilla, hol yiɗɗoɓe lomtade ɓe ganduɗa kañumen cikki kañum ɓuuri mo gandal. ɓe mbi ko kaari e kaari. ɓe limti hewɓe ɓe foof ɓuuri handude e lomtadema gaga oɗo Suleymana. kanko annabi Dawuda o wi bisimilla, goto fof yo addu dokkoru mum, yo addu sawru muɗum. ɓe gaddi. o wi goto fof yo winde e sawru mum inde mum. ɓe bindi. o wi Suleymana yo windu e sawru mum inde mum. ɓe bindi. o wi yoɓe mbad cabbi ɗi pop to nder suudu. so ɓe mbaɗi toon cabbi ɗi, ɓe coka suudu ndu ha weeta. ɓe gara ɓe ƴeewa cabbi ɗi, kala mo sawru mum wayli ko on haandi e lomtade. kamɓe fof ɓe jaaɓi ñawore nde, ɓe gaddi cabbi mabɓe. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno haali Abdullahi si aɗa andi kanduɗo e lomtade baaba tan ko ɓattiɗo baaba. en jii woni sukaɓe ɓe ko ɓattiɓe baaba tan. ko baaba sohli fof taw ɓe mbaɗi ɗon e ɗon. baaba so sohli ko ndiyam taw ɓe gaddi. baaba so ataye sohli taw ɓe mbaɗi. baaba sohli ko ɓoosede ɓe mbaɗi. baaba sohli ko wifede o waɗi. o haandi e lomtade baaba. ɓurɗo ɓattade bamum kala ɓuura jogade sirlu e secret. eɗen mbaɗa taɓal seeɗa ceerno Khalidou jeeni ha to Corée du Nord. oɗo henna laamiɗo Corée biyeteɗo Pyongyang, omo jogui mawnike en. o laamori ko duuɓi tokoosi hande ƴelliɗo nucléaire leydi mum. holko jeeyi sababu o laami? caggal mayde bamakko, saabu kanko ɓurno ɓattade baaba o. ko baaba o gollata ene gollirta fof kanko laarata. ɗum noon baaba ko ceerno ene winda ñagude Allah. ɓurɗo ɓattade baaba kala aroɓe ko ɓen ɓurata andude ko on. soɓe jiyani baaba o, soɓe gari janggo on ɓe payata mawniraɗo walla goɗɗo jolla kiram hakkude mabɓe wona gañgu. ɗum ɓuuri hewde aduna gañgu e nder galleji meɗen ɗi ceerno Khalidou. ceerno Khalidou, baaba o yiɗi lomtinde annabi Souleymane gam haqille mum e teskade mum ko Allah rokki annabi Souleymane. kono ko duuɓi tokosi ɗiɓi wadde caɗele to banggue banu Israila. nden weeti e oɗo kawis cabbi ɗi kala gaddama. holno ɗon yaari ceerno Khalidou? mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar. mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal. en calmini tokara men Khalidou Ly mo ganduɗa en tawe Noisille Seck, kanko e wondiɓe makko kala. kono en calmini cuisiniére o hono Keita, yo Allah yoɓ moƴƴere. Seydi Gueye annene mi salminima. alhamdulillahi rabbil alamina. bandel Silla Somana a salminama. Seydi Saar, ko noon ayi e on saaha weeti ɓe gari ɗo cabbi ɗo, ɓe tawi cabbi ɗi foof hay woturu hen waylaki so wona sawru annabi Souleymane ndu. i kono ɓe belanoma noon nde annabi Dawuda haali guila hanki, wadde ɓe mbawa hankadin saltade. ɓe gandi noon ko annabi Souleymane haandi e lomtade. ɓe gaccirimo noon, ɓe jaaɓi wonde yo lomto kanko annabi Souleymane. wadde annabi Souleymane lomti bamum. babiraɗo o wuli rutti e dewal mum Allah, taw koye ɗufnare. o ɗufni e nokku
nder toon ko toon tan o heddi omo rewa Allah ha o maayi kanko annabi Dawuda ko dewal Allah tan o ala goɗɗum ko omo waɗa. Nde o maayi rewi e goski makko saha nde o moftoyte 400,000 gando kanko annabi Dawuda. O ubba ko boowal baytul miqdasi ko ɗon o ubba omo juure noon e ko duumi kanko annabi Dawuda. Caggal ɗum annabi Sulaymana lomtimomo, annabi Sulaymana kadi ronimo to bange gandal, annabi Sulaymana ronimo to bange ñawore. Annabi Dawuda ne jogui 19 ɓiɗɗo, kamɓe foof kecci annabi Sulaymana. Annabi Sulaymana woni kodda, elle en kaalino ɗum hanki. Kono noon annabi Sulaymana ko kañum woni dontuɗo annabi Dawuda e kala kala. Taw jiida e ko faggani hoore makko ko ganduɗa ko dokkal immingal e Allah fay e makko, taw ngal ƴangano bam makko, o dañi ɗum kanko annabi Sulaymana. Annabi Sulaymana dañi ɗum. O nandiɗo henna e siisu ɓi baba Adama mo ganduɗa ko on jogonno rondade toɓɓere annore nde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam foti yaltoyde e mum. O roniɗo bam mum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, bam men Abdullahi, one kadi ko kañum wonno kodda, ko kañum ronino toɓɓere annore nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wadde kanko ne annabi Sulaymana o dañi ko ɓeɗo dañño ko kanko woni kodda, kono ko kanko rondi ko bam makko rondino ko. Ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid ɗo kalɗa haala siisu ɗo e nder lewru korka yewtundu a wino siisu ko tokaram. Mbeɗa salmina ɗo henna sohna Fadimata Daf, bandira debbo tedduɗo tawiteɗo ha ton to Guinée e Kotorial, mo ganduɗa ko moƴƴo julɗo biyomi kala saha siisu, ko noonne kadi e miñom tedduɗo sohna Sadio Saar walla mbiyen Sadia Saar. ɓe kala ne mbiya siisu ko inde nde ɓe toppiti ha hande ɓe ɗaccani kono kadi soɓe mbiya siisu kay ɓe mbayi kono ewnotoɓe neɗɗo goɗɗuɗo ni. ceerno Khalid Abdullahi Sy, ɗo annabi Dawuda ɗo kalɗa yatiri caggal gam huccande dewal Allah. Ene jangguini en mawɗo jolɗo kala yo ƴeeng, neɗɗo so joole dingiral ha dañi woni duuɓi yo tinno ƴeeŋa hucca e Allah. A joli guila e cukaku ha mangu naati, yatir caggal kucca e joomi. Liggonoɗa kadi janggo ma ɓuura ɓattitade Allah, ñaagoɗa yaafuya e goofi, mbasa tan ñiibde e yidde aduna e yidde duumade jolde a ƴeeŋata ha mayde. Ɗum moƴƴani. Kalno jiiɗa mawɗo baɗo noon wala signe dewal Allah no feewi. Nde tawno dewal Allah neɗɗo mawnan ne ɓeydo ɓattade Allah, ne ɓeydo hulde Allah, ne ɓeydo yidde Allah, ne ɓeydo faade Allah. Kono kalno jiiɗa neɗɗo ne mawna ene ɓeydo woɗɗude Allah, ayi jogorɗo hamnade, ayi mo dewal mum Allah ngakki. Suka noon nde tawno koye ɗaɓɓere woni koye guldam one woɗɗa seeɗa. Kono hande teskama elle ma wi won e sukaɓe ɓuuri ɓattade ni hay woni mawɓe Allah. Est ce que yo Allah reen. ceerno Khalidou, caggal annabi Souleymane lomtima bamum e ɗiɗo duuɓi tokosi, hol gurdam makko to banggue galle makko kanko annabi Souleymane. ceerno ha nden cuwanade Souleymane taw ceerno Khalidou. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini ɗo en jeefu e tokara nene Zeynaba Hamme Sy. A jarama, mi weltanimama no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere e namde ma paayo dinde. Annabi Souleymana o jogui ko ujunere debbo. Ha joni de eɗen manki nadde e qissa annabi Souleymana taw. Annabi Souleymana jogui ko ujunere debbo, taw 300 ɓe ko rewɓe rimɓe, 9 ɓe ko rewɓe horɓe. Wiyama kadi ala ko 1,300 debbo o jogui,
won tarih goɗɗo gadduɗo ɗum o jogii ko 300 debbo dimu e ujunere taara debbo korɗo wiyama ko ɗum o jogii won tarih mo ganduɗa ko ɗum addi so tawi en gasni ɗum dental makko so tawi omo ɗanno kanko annabi souleymana nde wonnoon avion fuɗɗi ko e makko so tawi omo ɗanno o yaadat e dendagal sete makko o yaada e dendagal hoddiɓe makko o yaada e kala ɓe o wuurdi o yaada e pucci makko daabeje makko o yaada e jinneji makko o yaada e dendagal poñƴi kanko annabi souleymana so tawi eɓe jaaha ɓe jippima e ladde to ɓe jippiɗo sete maɓɓe o walla mbiyen avion maɓɓe o juutendi mum e jaajendi mum ko 100 farsah farsah fof noon ko kilométre uji 3 wadde avion annabi souleymana juutendi makko ko 3 kilométre jaajendi makko kadi ko 3 kilométre juutendi ndi e jaajendi ndi poti wadde so tawi a ƴetti hen fodde 95 kilométre ɗum ko jinneji goni hen 95 kilométre goɗɗo ɗum ko yimɓe goni hen 95 kilométre goɗɗo ɗum ko poñƴi goni hen 95 kilométre goɗɗo ɗum ko diweje goni hen diweje ɗe ɗe jokkodirat bibje majje ɗe kettamo dow ɗum waɗi nangue heɓatamo nangue heɓata dendagal sete o so tawi eɓe ɗanno ma en kaaloy barmeji ɗi e fof no wayata inchallahu taala sibi souleymana so tawi omo ɗanno o nawarat barmeji ɗi jolne e ɗin ɗon avion ngaji ma en kaal sifa majji so hawri e welede Allah ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que taare dokkal mi woɗɗoytani ceerno Khalidou eɗen jogii hannde ɗeɓɓe waade noon so ɓe ɗanno ɓe jiiɗa fawaade so ɓe ngare galle ɓe jiiɗa fawaade ɓe jiiɗi ko jogaade dépasse galle o haɓe njaha en jeeyi woni yimɓe enen donti annabi souleymane ndiɗo mbaadi so ɓe ngare galle ɓe jiiɗa fawaade ɓe jiiɗi ko jogaade galle o haɓe njaha walla ɓe mbaɗa participé e dépasse galle o haɓe njaha ene heen Abou Baydy Kaw wonno min ɗannodiima laabi keewɗi ene heewi ɗo ari o wiye njaatige makko o noon sa yiɗi mi duumo ɗo accan mi jogo galle o hami yaha mi yiɗa joguede walla ƴeewanami nokkumo hay goto hoɗani mi wonno ɗo mi jogo hooram alhamdulillah puisque anje lorde anje teddinde aduna ne faaɗi ceerno Khalidou annabi souleymane laamima ujunere debbo rimɓe e rimaɓe fof rendini Allah rokkimo nde tawno e diine mabɓe e saaha mabɓe ɗum harmani ne dagui ceerno Khalidou kaɗo laana juutendi e jaajendi ko jolna hen ko kala kanko annabi souleymane e foftorde makko holko woni guura mabɓe e no ɓe ñamirta koɓe ñamata ko no way ceerno Khalidou bisimilla maɗa Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini sohna Ramatullahi Lam en calmini ɗo en mawɗo moƴƴo Sanar Guissé yo Allah yoɓon moƴƴere en beltimo no feewi en beltanimaɓe annabi souleymana so tawi o joli e oɗo avion o nawarat dendagal gueɗe ɗe kalɗen ɗe avion no doggo hakkude leydi e asman barmeji ene ndefe mburuji ina juuɗe piye toon mburu pucci ina doga omo yeeɓa ɗumen tawa aɓe lombi hakkude leydi e asman wallahi o heeɓi laamu kanko annabi souleymane barmeji gonɗi to dow avion ɗi annabi souleymana ene defa kala ñalawma
kala ñalawma annabi souleymane ne defa temedere ujunere dammowol kala ñalawma ko ɗum defete temedere ujunere dammowol ko ɗum o defata kala ñalawma wondude hen kadi e on ɗon kala ñalawma omo defa 4 ujunere nagge ko ɗum ɗo woni ko defata barmeji ɗi noon kala barme ene nawa won konngol wi ko guiloɗi 10 won konngol wi barme foof nawata ko guiloɗi 3 wadde ko ɗum ɗo woni ko annabi souleymana defata kala ñalawma ene ñammina hen saha kadi omo jogii cheyɗineji e jinneji ɓe natanamo nder maayo gaddanamo liɗɗi ɓe mbaɗa ɗum bottari hen sa'a allah wi wa min alchayatini man yahusuna lahu omo jogii seyɗineji ɗi ganduɗa ɗi mutata ko e nder ndiyam nder maayo kanko en kaali hanki fawru makko ko maayo somo yiɗi kanŋe ko jinneji mutata gaddanamo somo yiɗi haalis ko noon somo yiɗi liɗɗi ko noon kala ko wawi yidde fawru makko ko maayo jinneji tan gaddoye joni joni ɓe gaddoya wadde annabi souleymana ko makko ko kawis hay goto wawa haaldude ɗum o rokkama laamu timmugu ko ɗum waɗi sababu o yeehi ha o ñaagui jomiraɗo yo hokkumo ñamminde aduna o kanko annabi souleymana yo arsukaji aduna ɗi foof mbaɗe e jungo makko fodde hitande timmude o ñaagui ɗum allah wahyi a hattanta ɗum o wi wadde yo allah hokkumo lewru allah wi a wawa o wi allah yo hokkumo fodde yontere o ñammina aduna o foof allah wi a wawa o wi joni ñalawma goto allah wimo a wawa o sattini ñagunde allah tottimo ñalawma o goto en kaali ɗum hanki e hoddiro allah noon o ñaagui allah kanko annabi souleymana allah hokkimo o wi joni noon allah wi joni holko puɗɗortoɗa holko jiɗɗa adade ñamminde kanko annabi souleymana ko kanko suuɓi o yiɗi adade ñamminde koko woni e nder maayo ɗum waɗi allah noddude lingu neli ɗum lingu ñamoyi ko defno ko foof ko defno ko noon sa tuggi to ñamde nde wonɗo aɗa yaaha aɗa yaara koyɗe tawa dartaki jamma e ñalawma a yahat lebbi ɗiɗi puɗɗoɗa gasnude ko jowa e leydi ko defa ko kono lingu ñaami ha laaɓi arti huccire makko wi mi harani o hawa lingu ngu wi min ko ñammiɗo ko hono majjum laabi 3 ñamannomi kala ñalawma ɗum waɗi o telli o sujjani allah kanko annabi souleymana o tawi o wawana ɗum noon seydi sar mboɗandi yewtere men koɗo haɗata so hawri e welede allah noon janggo nateten e makko kanko annabi souleymana tigui rigui ɗum ɗo hoore mum ko kalɗen ɗo hande ko e yewtere men nde jeeya ko e carika ha joni kono noon ko e dokkal makko kadi jeeya janggo noon so hawri e welede allah naten e makko tigui rigui kanko annabi souleymana mi salminima noon mi duwanimama ko gonumami duwanade neɗɗo ko jomiraɗo o tan andi ko moƴƴi e makko ɗum waɗi neɗɗo ko yiɗi ko ne heewi kono sa wi aɗa limta ko jiɗɗa tan a juumat allah noon wona juumowo allah pewnuɗo neɗɗo o jeyɗo neɗɗo o bawɗo neɗɗo o ganduɗo neɗɗo o omo andi kala ko moƴƴante neɗɗo o mi ñaaguima allah noon allah ganduɗo kala ko moƴƴante neɗɗo o omo andi ko moƴƴantoma an seydi sar guila e aduna ha e lahara yo waɗane ɗum allah tan andi ko moƴƴantoma kanko tan andi ko nafatma mi ñaaguima allah kanko ganduɗo ko moƴƴantoma e ko nafatma ko yo waɗane ɗum o waɗana dendagal julɗo kadi ɗo woni yo allah moƴƴan julɓe foof en duwima taw ko ɓernde lamde kala ɗo julɗo woni yo allah hokku ɗum sago mum taw kadi ene nafa ɗum seydi sar ko jibinɗa yo allah waɗa hen barke
ko ɗum jibinoyta yo Allah waɗa hen barke, ɓenne kadi ko jibinoyta yo Allah waɗa hen barke. Taw noon ɓeeɗo foof Allah ne hokkuma tawede tawɗa wonde cellal ma e kattanɗe ma. Yo Allah hokke sago ma aduna e lahara. Yo Allah moƴƴan julɗo foof. En duwanima julɗo foof ɗo woni. En calmini kadi julɗo foof ɗo woni. En ñaaguima yafuya noon. En mbawa rewde e inde ɗe joguiɗen ɗe ñande foof. ala ko seeɗa seeɗa tan so hawre welede Allah. Kono en calmini 94 naaɓe taw ko gardogol ceerno Mahmoudou Sow. En calmini tokara meɗen Khalidou An. En calmini ɓe tawno ɗon ɗo ɓe pop hay goto en goppani. En calmini julɗo foof ɗum woni en duwanima ɗum. Oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokku en hawde e janggo. Kono en calmini ɗo henna mawɗo moƴƴo musidɗo gando julɗo tedduɗo ceerno Haruna Ly to gongeji. Gorko moƴƴo, gorko baɗɗo fayida, gorko korsinɗo en, jiɗɗo en, tinɗo en, battuɗe men hakkille, gorko duwontoɗo en, jiɗanɗo en moƴƴere. Kala ko yiɗan en moƴƴere en ñaaguima Allah yo Allah hokkuma ko ɓuuri ɗum. Ko duwonto en ko pop yo Allah ruttu e makko ko ɓuuri ɗum. Barke annabi sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴo kadi tedduɗo teddinɗo en yo Allah yommo moƴƴere. En calminimo en nawtimo ha to gonŋiji kono mo tawe ɗo e Paris. Kanko andi ko yiɗi de kono ko Allah andi ko moƴƴe makko yo Allah waɗanmo. Gorko moƴƴo sanne. En duwanimomo en ñaaguimomo kadi du'a o. Ɗum noon Seydi Saar mi ɗaccuma ha Allah hokken hawde e janggo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Seydi. يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل يا نبي سلم ثم سلم. ceerno Khalid Abdullahi Saar jarama golle ma jooɗi peewi ha tentuɗo kalɗa e moƴƴere oɗo henna musidɗo ceerno Haruna Balla Ly dendi meɗen gando moƴƴo laaɓɗo reedu jiɗɗo almudagu jiɗɗo pulagu jiɗɗo hoore mum jiɗanɗo moni kala moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere. A jarama kadi ko duwaniɗama ko en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina. Neɗɗo moƴƴo ene weeli duwanade saabu sa duwanima moƴƴo duwaniɗa ko hoore maɗa. Seydi Sy a jarama golle ma jooɗi peewi dande welde ñuñore nde ko musidɗo meɗen ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga. A jarama e duusama wango fayida. Min calminima min calmini dendagal dente men kala e dow inde maɗa. Ko noonne kadi koɗo men gaddanomen taarih ono lelori ni ha mbawen hoccude hen kene nafta men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo soringo. To kaɓirde to ko musidɗo moon Saydou Abouba gorko mo Sayba Gorgola. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko moon Ndulmaji nawtama ha to Wudduru to cuuɗi wela kosam tawete to Tiggere yene. Kono kadi eɗen duwono dendagal tohmaji naɓe e dendagal jimmiyaɓe kala e dendagal windere nde jeltugol aduna neni men nene Ramata Fuutanke Ba debbo moƴƴo biyannoɗo hayyoma neno yammoni kala omo yiɗi ɗum omo horsini ɗum weelede Allah e makko kanko e dendagal maɓe julɓe kala. Musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen aadi men ko janggo sahaji jomiraɗo. Ya fama adama ile kinyamo danda manuho sabu berdomine. Ya fama adama ile kinyamo danda manuho sabu berdomine. Danda ma Yusufu ewe ndonano Yunus nde modino galata winne. Danda ma Yusufu ewe ndonano Yunus nde modano ko burdo winne. Dogna ma Musa Khalilu werla ejele dadiriko sabu burdo winne. Dogna ma Musa
Khalilu yerala ejehi dadiriko sabi bordo windere otulin tuga sata kala fomoroka ural kole sebure bordo windere otulin tuga sata kala fomoroka ural kole sebure bordo windere ala e annabi mo Allah